إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bandira be tagali tudu Allah julana la sallallahu alayhi wa sallam en gardino sira annabi jahatu hefrede hankari kibbini namni ko yewite e bangal ha joni yo hollu be kayu saje kawnide be kali gede kewde be kali gede dunkinde kewde kono jomira subhanahu wa ta'ala rukkibe annabi sallallahu alayhi wa sallam kayis mo jogi hawnide dow joginde ha gora ala hono odo qur'ana gila addi dum nana jange ha aduna kasnen fo defter na cikara ko hesere juude yimbe kala innabi Allah dokkano do kayus ni innabi o mayno yiyade kayus mun aden gande hande sawru Musa ndu ala do gelo ba sali yiyade sali kono qur'ana annabi jona ne hiddi ha aduna kas joomiraado rukkibe kawni be hollibe taw non joomiraado haali dum non dan addanta be gongdinde non gati hebe kollanoma kayusaji kono addana dum en gongdinde annabi sallallahu alaihi wasallam on holla bi kayusaji kewdi sekanede lewru en kandu kanko annabi sallallahu alaihi wasallam kade fumdone royrede en madan ko kalen hande royirgul makko al isra wal mi'raj ay annabi o hijjinato ganda to makka do ari ha baitul muqaddas kadu umminato baitul muqaddas ha do asman du wodi ganda de do hunde annabi sallallahu alaihi wasallam Allah wadani mo den hunde to non Allah yinu yo mun ko be kalata ko yo mun tan fasbir kama sabaru ul azim min ar rusul wala tasajil Allah yinu mun tan non annabaabe nelaabe Allah jom pellitan be munirno dani wato henyano ko rejima di wato heppan be je suratu ahqaf japan tate jul do wadi jumura rukum example ji kewdi Allah yinu laqad kuzibat rusul min qablika fasabaru ala ma kuzibu anana wi nelaabe Allah hebe pennanoma kambe kon non be muñ tan ko be penna ko be to anoma be toña kono be muñ ha Allah addi ballal Allah yi kanko ni o wallirta kanko wana nelaama go tan ni ala jigi ko to rewete ma muña Allah adda ballal cagal den hunde joomiraadi wana nani kibaruji annabaabe be isaaji nelaabe Allah nani no badde ko reji mu en haali tawi non an muhammada waawa muñjino be muñirno dani tawi heferebe ko mbiyata ya addu ya fewnuko tawi dum non hankadi anu ada wawi wadambe kay daga en gandi wona juuda annabi jo woni allahi wa in kana kabura alayka i'raduhum fa inni sada'at ay sa'atni na tudder der leydi he kay ngadda ko be mbi ko walla jewa ngabbir wal kuttado asman fata'atihum bi aya dum do honde ka annabi jo wawa jomiraade wi an kay jodo tan munya sha Allah fodi tan ma fi ko sha Allah fodi ma rendimbe kambe fo e pewal he e ko hondani gistaaji annabaabe kewe deftere Allah ulbatta annabi yuhabe en waji kebe en enen fulleni ngul hebe en teskuya allahi wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak anen dido gissaji annabaa fofu haddere ma de tabita yan tan eden gandi gissaji gonde qur'andi fofu gonga me o jaaka fi hadhihi alhaq wa ma'iza wa nabandisine wa nadisine anime wa kaza qur'anu ku hadhihi alhaq wa ma'iza
kadi kala kissa mo jiida ko waji woni hen wa zikra kadi ko waji go nan woni hen wonande gongin be Allah en kala simore jiida wajuji ganda kissaaji gonen kissa Yusuf en kissa Salih en kissa fowone ko wajuji mawdi yen tesko ganda mujjube ko ni mba non badi dani kibi modjere bonnube ko ni mba non bonnirdani kibi bonande jomira subhanahu wa ta'ala wi ko ni kanko ballal makko ma arene laabe me tawbe tampi hatta idha sa'a rusulu wa dhannu annahum qad kuzibu ja'ahum nasruna hankadi sobe pelliti hankadi be jannama kay himbe jawata hala mabbe de Allah wi ko nem ballal amen aras danda kala mumin kaji kono non lefta amen bonde ruttata e gawad bonibe laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab Allah wi qissaji be do kay ko waju wonande jom hakkillaji an ko teskuya kadi wona jewtaram pifindaade wona tindi tan e daari ala ma kana hadithan yuftara dum do kay ko gonga tigi ko wahyu Allah jomira subhanahu wa ta'ala non o nawi annabiju do asman to haw holla dum kawida kawisaji mawdi dum woni ayatihil kubra anani kadi o holla annabiju kadi o bamta daraja mun do dendangal annabaabe do dendangal nelaabe Allah kadi kanko annabiju kadi himbe gandi ne hol place makko kanko anani himbe asman kadi ganda hol place o do kadi o yaha do asman to yoton kawnide jomira subhanahu wa ta'ala goto kay meda yaade ha do asman seeki di kay ngabbi asman ko abe jido tara bani adam kay suwa taw ɓeɗo diwa mbiya jeehi e palanisuji gonɗe ko ɓuri aden ko fenade wiyaɓe ɗo jeehi dow lewru en kada ɗeɗo gueɗe fof waɗama enquête tawama nanke ɓuri aden ko fenade annabi sallallahu alayhi wa sallam kanko yeehi toon ƴeewa ko jomiraɗo haali men ɗum e nder qur'ana annabijo nde arti nde kadi o haali ɗumwoni Allah nawimo kanko oɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam ittimoto masjidil haram ɗo jamma nawimo ha masjidil aqsa nani ɗoɗo étape honum woɗɗodirde fof ala no woɗɗodir gati ganduɗa ko yarateno ko ina juuti sanne nani kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam kadi o itta ɗon kadi huccina dow asman to o hawriti toon musibɓe makko annabaɓe Allah farle dow makko ko wiyete ha joni leñol makko julɗe ele joyiɗe juulaten ɗe ko ni farlira annabi o sallallahu alayhi wa sallam kadi arte kedde jamma he kadi anani jomiraɗo haali kanko oɗo o royri nelaɗo makko سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى يدوم دو الله تبيت يدوم من القرآن حالي يدوم من دفتر مكه يدوم دو الله حالي دي دو هون جوم رادي يتم دو مسجد الكعبه دو كان نيو مها مسجد الأقصى دي الله يباركني سراج مني انا ني جوم رادي ها هول لما كاوي ساج الله باتن حكيلاج دوم دو معجزه ندو غدو واو اردنا قيسو دو نوار من هاندي هونو تشير نيجي ɓe kulane Allah kersani nelaɗo yoɓe kañum en nan jaaha dow asman in yaade dow asman ko noon tan an kam hol bonɗo seede ma yeehi dow asman homo jiiɗa toon ni ko mbiyata ɗo ɓe jeehi haddanke al arsi walla ɓe jaaha biro Allah hadratul ilahi ha ɓe ketta jimi mum en jiiɗa haaldiɗi ɗo anani wonde kamɓe ganda Allah hirtinaniɓe kay nadde nder danke nuɗo biro Allah hadratul ilah ka ɗo haala kay sellani i an mbiya tan a yeehi dow asman simore ala min jani subhana alladhi asra tillido ema min jani simar suratul najmi tillido ema ɗeɗo timoji ko Allah tilliniɗe enayi qur'anan jangi ha aduna gaso an mbiyaɗa qiso wonde anne ka nelaɗo Allah walla ko nela Allah rokkano fo onon on keeɓi hono mum ɗum waɗi ganduɗa yimɓe mbaɗi bafuyi hankkadi royroyde annabiji nde ko mujisaji ɓurɗi mawnude kono hankkadi nde goto fo nodditino ɗum hankkadi ɗum ɗon famɗinama e juuɗe yimɓe wonno wiyoɓe ene ngabba dow asman jamma fo ɓe ene gandi ɓen kam fenoɓe ko ceerno men o wi ko mo wawa ngabbude dow avion ha walle ono ngabbiro he dow asman jomira subhanahu wa ta'ala walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa sa jangi tan simore wiyetede suratul najmi nde haala kana labti toon sa jangi kadi bukhari e muslim nder sahihayhima hadis anas na toon annabiyo sallallahu alayhi wa sallam kanko wonno ko nokkoniwi al hatim ina anda ɗum ganduɗa ha joni koto kaaba ɗo kanko annabi mo leli ɗon tan ha hunde are makko dañi garɗo e makko tan noddi mu anani kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗo ko wiyete ha joni saqqu sadri o kadi ɗum kadi waɗi ñande mun anani kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam anani o wi kanko addana daaba wiyete ko al buraq anani omo haalan anas ya aba hamsa o yadau khudru annabi sallallahu alayhi wa sallam wi uyɗen oɗo daaba ɗum ɗo kolce ɗe ndarato tan koto guitoɗe kaaɗi ɗo no wayi yawde ni anani o yi jibrilu yaade am hamin jotti asman aduna o so en ƴeewi bukhari e muslim maden koɓe kaali hen banggal sahi muslim on kam haali fergo annabijo ganduɗa royrede mo ummade makka arde masjidul aqsa kono bukhari kañum ɓuuri haalde ko haala ummade masjidul aqsa yaade dow to nde anani oye jibrilu yaade makko aɓe gaare asman garano o sakkitoni uddita wiya holmo gonduɗa holi o jibril
hol gonduɗo e mam Muhammad imato nelama a ha kay bismillah ma tari garɗo so oɗo annabi sallallahu alayhi wasallam jaɓɓa dow asman to Allah wi yakhsha sidrata ma yakhsha Allah goto andinen mun jaaɓi ha tirdi kiɗo no foti malaikaji gari ne juuri hen ina gari jaɓɓade annabijo Allah holli hay goto anna no foti sona kanko jomiraɗo goto eyyi ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala haali jaɓɓugol annabijo dow asman dow yeyto nde Allah wi yakhsha sidrata ma yakhsha ma zaga al basaru wa ma daga annabiyo sallallahu alayhi wa sallam Allah goto andi no foti malaikaji gari kippe kiɗo jaaɓi pour ha joni jaɓɓade nelaɗo Allah annabiyo sallallahu alayhi wa sallam ko yi koko noon tigui woore anani sen ƴeewi nder sahih al bukhari e muslim foof issa isra e miraji e caggal nde haala e qur'an are hadiseji ndeka ɗum ɗo tabitinde ɗum ɗum noon wiyoɓe hande ne gabba dow asman ɓeyde en jaa hadratul ilahi na tawe toon nde ne jiida e Allah nde ne jaaha biru Allah yoɓe kul Allah kamɓe hoto simore mabɓe isra e woni hoto simore mabɓe najmi woni ko haaldata nodditto tan ndena ha woni kanko annabiyo sallallahu alayhi wa sallam sen jeeye nder hadiseji kanko annabiyo sallallahu alayhi wa sallam wi to lilinoto alhatim ɗo tan o wi ha garowo are makko on wimo ganda ummo ar eɗen ganda annabi ko wiyete haali shaqqu sadri kadi waɗi ñande mum ɗum waɗi haade makko gabbinere dow asman nde o wi o yaade jibril haɓe gaari asman gadan on arde makko wiye hunde no wi alburaq eyyi ko daaba tan ganda anas no haala kanko anas annabiyo sallallahu alayhi wa sallam o naari haala haadi annabijo no haala ha joni yewtere mum isra al isra suyama isra tan ko ummade makka yaade baytul muqaddis al miraj woni ummade ɗon noon kadi yaade dow asman to anani o wi nde ɓe jotti asman gadano nde ha joni uddita ɓe cakkitini wiya holli o jibril omo gonduɗa muhammad imato nelama aha o nelama mbi marhaban bihi fa nicmal maji bisimilla makko taari garɗo so muhammad annabijo ɗo ari foof ko taari asmanuji ɗi ko taari malaikaji jaɓɓimo annabaɓe allah jaɓɓimo nelaɓe allah jaɓɓimo o wi uddita tan tawmiɗon ko adam o mbimo oɗo woni bamma adam o wi mbi salminmo salmin on on rutte makko salminano wiwo marhaban bil ibni salih wannabiyi salih o wi ha joni kadi gabbidimi e makko hamin gari asman ɗimmo o o wi ɗon nde min naati jibril o mbi a ari mo gonduɗa muhammad imata o nelama aha kay bisimilla ma bisimilla de taari garɗo so muhammad anani wi ngal ɗon damalde udditaɓe tawiɗon ko yahya e isa ɓeɗo goo nan ko rimmiraɓe ko ɓiɓɓe yimɓe ganda yimɓe horsodirɓe anani ibn al khala annabi sa sallam wi hada yahya wa isa o salminiɓe ɓenne gari calmitimo mbi marhaban bil ahi salih anani wo nabiyi salih taari ganda musidɗo moƴƴo taari innabi taari ganda innabi moƴƴo so muhammad o wi caggal mum gabbumi ha jottima asaman tatabo nde udditande ɓe mbi holi an jibril jibril homo gonduɗa muhammad imata o nelama a ha kay o nelama ɓe mbi taari garɗo so muhammad koni taari sk o ko o wi gon namde ngal ɗon damal udditatami ɗon ko yusuf hada yusuf fa sallim alayhi fa sallamtu alayhi o yusuf salmitimo wi marhaban bil ahi salih bisimilla ma gonnam bandiraɗo moƴƴo e innabi moƴƴo ko noon kadi ha o gabbi asman nayaɓo o toon kadi o tawiɗon ko innabi idris on kadi kañum ko noon jaɓɓorimo han kadi o salmodiri on kadi bisimimo taari sk muhammadou innabi moƴƴo ko noon kadi frére moƴƴo nde ɓe jeehi ha asman joyaɓo wiya holli ɓe wiya jibril mo gonduɗa muhammad mate o nelama a ha kay taari garɗo bisimilla sk muhammadou alayhi salatu wassalam ndeka yoko haruna won ɗon ɓe mbimo hada haruna o salmin on gonnam o wi caggal mum gonnam on wi marhaban bil ahi salih o nabiyi salih o wi gabbidami ha dow garmi asman jeeyakoɓe nde uddita nde jibril wima nde ɓe namni hol muhammad gondumi ko muhammad mate o nelama a ha mbi sk taari ganduɗa gorko moƴƴo nicmal maji ja taari moƴƴo de ari o wi nde ɓe gudditi ngal ɗon ndemal o tawi ɗon ko moussa o wi nde o salmodiri e moussa ɓe calmodiri on wima marhaban wil ahi salih o nabiyi salih o wi ɓennumi tan innabi moussa wone woyde ɓe mbi hoko goyata o wi gel ɗo o wi oɗo ko suka gonam ari ko caggalam min ɓuuri ɗum judde juuɗi anani ganda leñol makko kadi ina naata aljanna hono ko leñolam ngol heɓata anani leñol makko kanko ari ko caggelam kono leñol makko ɓuuri hewde natoɓe aljanna e leñolam he nde o gabbi ha asman jeeɗiɗa ɓo nde nde uddita ɓe tawi ɗon gonam ha joni innabi allah biyeteɗo ibrahima alayhi salam nde o salminimo nde o wimo ganduɗa marhaban bil ibni salih bisimilla ma ɓinguelam ɓiɗɗo moƴƴo won nabiyu salih o wi caggal mum noon ko ndeno ɓamtana o yigueɗe kewɗe o wi sidratil muntaha o wi o yi ɓiɓɓe leɗɗe ɗe sa yi jaaɓeɗe no potini a hulan allah o wi sa yi biram refɗi poti kono ganduɗa noppi ñiibini anani o wiɗon calli mawɗi kadi ina jalta e ganda leskiɗo fofre leskiɗo danke ganda kiɗo adda jaaɓi sidratil muntaha ki
uy caggal mum kadi o ɓamtana kadi o wiwi te Baytul Ma'mur o wi oɗon nduɗon suudu ñande foof capanɗe jeeɗiɗo malaikane wango ɗon. Wi ko ɗon addana guindugel gotel ne waɗi sangar, gongel ne waɗi kosam ɓiriɗam, gongel ne waɗi ha joni jumri. O wi nangumi kosam ɓiriɗam ɗam jarmi hen, ɓe mbiya heeɓi fitra an leñol ma. O wi caggal mum julɗel ɗe parla e doom capanɗe joyi julde, anani on saaha capanɗe joyi julde no wiya ina juula nder jamma e ñalawma. O wi nde gartumi ha to Musa namniti kam mbimi capan joyi julde, wiya wawana mino mi nelama wonde Bani Israil ko juute. Mbeɗa andi ɓe mbawana ya ñaago Allah tan yo ustane hen. O wi jomiraɗo ustanimo sappo. O arti kadi Musa namnimo, o wi sappo ittama, no wi ruttito kadi. Omi yaha omo arta hakkude annabi Musa e jomiraɗo subhanahu wa taala heddi julɗele joyiɗe. Hankkadi no Musa wino yo ruttu kañum ɓoyde nelal andi yimɓe no mbawi wonde Bani Israil en. O wi ala hankkadi mi felliti tan mi nangga nde ɗo hunde mi hersi hankkadi. Anani ko hondan kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam o yaade waktuji joyi he kono ko baraji capanɗe joyi ɗi ha joni julɗele capanɗe joyi ɗe ko baraji mum dokkirɗe noon no waktu foof ko julɗele ha joni ganduɗa waktu foof ko julɗele sappo. ɗum ɗo woni ganduɗa avantage gol ɗo leñol. Jomira subhanahu wa taala wi a innahunna khamsu salawat, e ko waktuji joyi ɗe kono fa dalika khamsuna sa'a, capanɗe joyi parlanɗa ɗe ko ɗon. ñalmun on régle are gol ɗo leñol man hamma bi hasan fin falam yamalaha kutiba lahu hasana, kala min biɗo no waɗa ko boni tawi a waɗora niki bindanɗa ko baraji. Sa golli ganduɗa gotel ngel ɗo winde gotel, sa filliti wadde ko moƴƴi ko bindanɗa baraji, sa golli dokkeɗa sappo. anani ko hono dani bandiraɓe. ɗum ɗo woni kanko annabi yo sallallahu alayhi wa sallam ko yewite bangal ha joni kanko rerede yaade dow to nde, ko ɗum ɗo woni hen ko selli hen ko. anani kanko annabi yo sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi konngudi kewɗi kalama hen, gueɗe kewɗe haalama hen, kono kalɗen ɗo ko koko are nder hadiseji celluɗe ko. so en ƴeewi ganduɗa sahih muslim to o wi jibril nde ɓe jaati haɓe jotti suratul muntaha to o wi o tawi kiiɗo likki kay walla kiiɗo jaaɓi, o wi han façon ngaji noon yaajo anda meeɗa yiide hono mum. o wi caggal mum o nanna nder aljanna, o wi aljanna. o wi ndaw kawisaji Allah, o wi ndaka leydi aljanna duufri leydi ndi. o wi ko ganduɗa ko misk. anani o wi so wi bangeji ɗi foof ko wiyete ko luulu, jiya tan building yaha to haaɗi taw foof ko kange luulu. o wi woni hen ko cingole kanŋge ne cinkira bangeji foof ne sinta. sa ƴeewi nder sahihul bouhari kanko hadiseji makko ɗe o haali hene kanko ne haala aljanna o. anani kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam, anani kanko annabi o alayhi salatu wassalam. ɗum ɗo woni ko wiyete al isra wal miraj, ko annabi o sallallahu alayhi wa sallam. ɗum waɗi nde o arti makka nde nde o haalti foof e kedde jamma he awa hankkadi yimɓe ɓen jiddi hunde nde. anani jomiraɗo wi aha wama jaalna ruya allati araynaka illa fitnatan linnas, wonti ko jarabi mawɗum wonande ɓeɗo yimɓe hankkadi. jomiraɗo tellini ndeɗo simore no holli tigui annabijo kanko tigui terɗe makko ɗe wonki makko fo yeehi. aɗa siyama al abdu tan hankkadi ɗum non wiyete ko neɗɗo hankkadi neɗɗo ɓandu e wonki foof. anani kanko annabi wa sallam joni no Quraysh hankoɓe ne jenana ɓe jogui taƴorol kay annabijo meeɗa yiide Baytul Muqaddas, mbi joni kay sifana amen suudu ndu. anani ɗi annabi wa sallam wi nder ɗum tan o huncina suudu ndu fa jalla llahu li Baytul Muqaddas. o wi heddi mbeɗa haala ɗum ɗon hen ɗum ɗon hen, ɓe mbi hay jaaɗo to ngay diwata ɗo. anani kanko annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko hono dani ɗe banggal ko wiide ndeɗo kayi hawnide mawde e oɗo qissa moltanaɗo garɗo e nder Qur'an, kono hatta ha joni won nodditoɗo kañum en, won nodditoɓe kañum en nana jaaha dow asman, ina jiida e Allah ne jogui kashfuji. yaqulu qalbi qala li an sirrihi an sirri sirri an safa ahwali an hadrati an ha an waridi an shahidi an hali, eyyi gueɗe foof cellani. te anduɓe ɓenon joguima banggal waktul miraji o hode ɗum waɗi noon ɓe kaali hen konguɗi sappo. anani ɓe mbi waɗi ɗum ko haade annabijo ferde ne yaaha madina haade hakke hitande tan. ɓe mbi ala ko hitande lewru wotoru heedi hakkude mum, ɓe mbi ala ko hitande lebbi ɗiɗi, ɓe mbi ala ko hitande lebbi tati, ɓe mbi ala ko hitande lebbi nayyi walla lebbi joyyi, eyyi ko noon noon tan hankkadi ha jotti lebbi jeegom ɗi. ɓe mbi ala ɗum waɗi ko rabiul awwal. anani ɓe mbi ala ko rabiul akhir waɗi, eyyi rabiul akhir woɓɓe mbi ko nden waɗi. ɓe mbi ala ko rajab waɗi ha woɓɓe ne mbaɗa précise ne mbiya ko nogas e jeeɗiɗi, kono ala ko waɗa hen de, ala ko woni hen taƴoralde. ɗum ɗo foof ko tolno lotta en tan, ɗum ɗo foof ko rajban bil gayb. anani ɓe mbi ala waɗi koye Shawwal woni koye humtorandu, ɓe mbi ala waɗi koye Ramadan. anani ɓeɗo gueɗe foof haalamen saɗiɗe andude tan kabaru o ya ƴeewoy ganduɗa al hafid ibnu hajar baɗɗo fatuhul bari on kay wona koɗo e leñol he. anani on haali to babil miraj, haali konguɗi hakke sappo kalaɗi hen ɗi foof, ɗo tan gandirta ndeka haaloɓe hemɓe ko tolno lotta en ɓe ngala taƴoral. ko ni tan pamirten
kanko annabiyyu sallallahu alaihi wasallam de farla julde de non de wiiti jango mun aw jibril ari wona halande mono julirte jibril ari makko waqtu gadana fo salli fananya de adande waqtu onon yaawi gatnaaji iyo hore tan on ari wi aw muhammad mi halam ma mi hulluma no julirte jibril almi o rewi hen be juli anani non kadi ganda ala sara kadi naati tan jibril ari kadi holli mo wi odo waqtu ala sara ko ni wiete be juli anani fo on saago dar didi ha jamu futuru nage musi tan jibril kadi are makko awo be juli futuro kadi geje naati tan kadi jibril are makko be juli geje de do won ko wita al-isha fajr o seegi tan adan de ganda ko kanko jibril kadi ari be juli fajr o jonno jango e munde jibril artide e sallifana hanki o mo ari hande o buri ganda boyde seeda yani waktu hanki o buri yawde e waktu mo hande o jibril artino kadi ala sara kadi mo julno hanki o taw on er benni kadi anani futuro o kadi ko non ala isha o fu ha fajr o oy muhammadu waktu ko hakkundi do waktuji didi kono non burde bura arwande waktu buri yideede anani o halim tan ko arwande waktu e wattan waktu fo dum won ido balde didi jibril ne jangina annabi jo waktuji di anani o nazara jibril fa ammani fa sallaytu ma o jibril ari ardi kam juldu me makko anani ko hondani kanko annabi yo sallallahu alaihi wasallam waktuji joydi e ko yoyute bangal godo dum do yewtere men do hande bangal sira do jowaten inshallah so Allah newni kadi ma den ko kaludeni hen rawate han tan ko annabi jo hankadi yalti hucci ganda Taif mo jawe guri seraje makka kam hankadi memande ala himbe be tampini mo no fewi دوما ياوتر من ينوون لسو الله نيوني إن شاء الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين تيقو ياوتر من هند بانغال دفت من فقه قالت نندق تيمود ونتاماد تاماد التيموم اللغة ونغندا هاجوني ويتفاندي تاد ونفاندادي ليد e dum woni ganda ta yammun ko fanditaade leydi anani tay bangal lugo tay no ko bangal sharia dum woni ko jettude leydi yani war juude mun leydi moma yasu mun yani juude mun didi ta ko leydi labdi non leydi ndufri madda yan kada yasu tan makhsus anani e den gandi tamaade nda ada deftere Allah are sunna annabiju hadiseje kali dum kadi ijma kadi hawri yan kadi ko hawni bangal ta yammun ko goldo linyol tan helturi dum e leñul annabiju hirtinana tamaade sono luddi gadandi dum ga yala hen kono non tamaade de ko leñul annabiju hirtinana dum batte joomiraado go nam mojje men nawnani men awa tawi en kebaani ndiyam wala tawi memde ndiyam dam na torla min awa yen tamu dum no kam no hoyfi san jiwe der sahihul bukhari hadith tayammu atadon tamatare tabantate juto tirmizi to arito e nasa'i ibn majah ahmad fof e bangal ha joni annabi ju holli ganda leñul makko godi no jiya ko ngol hertinana dum won sobe kebaani ndiyam be taamo walla ti ndiyam no wodi kon ndiyam dam na nyawna be walla na beede nyaw mabbe walla o do nyaw sa mimmi ndiyam mo leela sillude mo foyna hen anani dum woni ganda leydi di ndiyam dam wada kanyum en ko labbi norgil ha joni yaaji nande min ha joni mojjere fewde min ummarade joomiraa subhanahu wa ta'ala e sen lutti ma der deftere Allah sunna annabi ju maden ko kalden hen e bangal tayammum he tay bangal ha joni tayammum o anani dalilu ganda sarineje mun ne deftere Allah he anani dum ne jaage de jodde bangal o do sharia ko hirtinana gol do linyul gatinde Allah halno hala salligi ha gaside o yi falam tajidu ma an fatayammum so ndanyani ndiyam tam fadidu de leydi lamdi sa'idan tayyiba ya tan Allah halni min famorti ha gaside der qur'an hadiseje annabi jo kali ha gasi kon wobbe yidbe go tiidi be ko tinnude tan mada complicate tan na gede de ha joni habbe bi ala tamade no buri hay salligi tid den hawni Allah haari salligi haali no foti gede haali terde no foti kono ta yammum geddi san kala hen Allah yi ko famsuhu bi wujuhikum yani leedi ndi momi hen e jeesa mon aydi ko juuda mon min khalas anani gede ngandi salligi to ko wiya ton ko gede kala de ton de kono sa jiwi hay kambe wiya tawbe no jogi jira wobbe hen bi ala ta yammum no wadi faylaji hakke jeetati wobbe nawa ha ɓura ɗon tawa noon gere ɗiɗi Allah haali e nder qur'ana he ɗum woni assa'idu tayyib leydi laaɓdi ndi ina heƴma sa heɓani ndiyam annabi hayso ko duuɓi sappo tan ka heɓani ndiyam leydi ndi ne nafma ina karto ndiyam to ndiyam daratono ina wawi darade ɗon ñande keɓɗa ndiyam noon annabi fa missahu basharata memnu ɗum ha joni nguru mangu hadis mo abi dawud e termisi wa sahhu al albani
dum do fo ganda ko majjere gol do leñol kade annabi wi juulat li al ardu masjidan wa wi leedi ndi do wadama yemi juule hen no leddi garan hanke neddo juula tan ko der misjid kanko non kala leedi to hi on waaji juulde hen kadi ina waaji labbinde mo kadi so hebaani ndiyam won daga eden gandi ko wiite tayammum ko tawi sardiji mun timmi tan da waaji salli ado waaji tamade e sa tamima hanka dartani ma place la bal hankadi kala ko dagani no salli giido awo hon dum dagani mama e sa tamima hankadi hankada do ay julde do ay wangada do jangudo qur'an hankadi kala de do gede hankadi dagani mama tan sen jeewi deftere allah to joomirado haalni men en kali ayi qur'ana joni dum haalande joni no wadi sababuji di ganduda ko addantuma dagna nede tamade de sa runki gollirde ndiyam dam woni goo e goo goo fo ndiyam nani ko na waawa memde dam do ndiyam e an won tarde de gonduda sellani wala suza memde ndiyam dum non tamu gasi walla ni ana wasi ndiyam gonda ko e ladda hebaani ndiyam walla to gonda do ndiyam ma gasi walla ko diyal seeda jogida sa salligi ma dam do tan kay dom ka warese walla al khawfi darata min isti'malihi li marad fi al jism walla ndiyam dam do su memi dam tan nyawa mo beedo walla jangul ina fakiti jangul pakiti gol de wiya anani dum woni jangul pakiti gol hadith imran ibn husayn o yi annabi yo alayka bis-sa'id at-tayf inno yakfik ndiyam ganda leedi lamdi ne hejma sahibani ganda wala ndiyam dam na turluma hadith musahihul bukhari jonnon ha joni bangal ha joni bidan awa ganni to da ha joni fu dattinde julde ma anani eden gande anne ko sharbe dendangal de allah he kadi wiyete yo tamo ko jul al-islam jibbilani do allah kefero tamo tako wonno ko dewal allah wondo jogido hakkille mo ala hakkille wiyetaake ma wada ndani ma ta ma wada kangaado wala neddo pekkordo mo diftata wiyetaake ma tamo wala ma salligo at-tamyiz kadi faltade e neddo gandudo hunde wona ciugel gel serta nanu mun nyaamun kay wiyete yo tamo e ko hondani kadi dedo gedo fo kayo kadi ganda ndiyam nam awa memde ndiyam dam nani allahi falam tajidu wallon kebaani ndiyam dam eyo woni ganda nabiyyu sallallahu alaihi wasallam o wi leedi labbi di kay ina wawi labbinde jullu so hebaani ndiyam ha sogo duubi sappo nedo hebi ndiyam fof no yo memnu dum nguru makko he dum buri mojjude hadith mo ganda tirmidhi wa sahahu raqamu 1204 e joni non bangal ha joni ganduda neddo mo sellani non allah holli woni kuntum marda ay tayu on sellani anani hadith goddo non don gorko goto non don o barmino e o barmi barmande mawdo hankan non kanko non ko wiyata janaba hebi mu o be mbi yo loto tan o wi barmande nan bandu makko no siki hore makko no yuli be mbi ma o lotode e o loti tan barmande de loti o mali de be ngari be kaltan annabi jo wi be yo loto be mbarim anani qatalu qatalahumullah o so nganda on namnata ko woni nganda sellal ha joni nganda neddo nyawdo ko namnade sa anda ha joni do woni nganda awli siddati wala su tuli su jangol satti no feewi won nokkuji goddi jangol na satti ngari hay ndiyam dam yira ko no fendo anani tawa ngari on sa memde ndiyam ina tiidi anani hadith amr ibn al as o wi kango ne wala wolde wotan wi ghazwatu zati salasid o wi gornam nyal mun o hoyditi jamma on jangi fi laylatin baridatin sharidatul bun o wi kulmi nyal mu o mande wi so ufti man no darata anana wi tan kango taami o wi taami kadi o julliri kadi sahaba be wonno kango onno mawdo salata subi julde subakande e sa jiwi o do hadith gornam ma taw mo ganda ha joni imam ahmad na halim o abu daud dar qutni wa sahahu al albani e joni ingantu taamaade ni taw ko leedi ni indi laabi taw wana leedi tunundi anani leedi kadi taade jeno wala leedi tunundu ga taamortaake anani allahi ko fatiyammu sa'idan tayyiba siyama sa'idan ko leedi laabi ndufre ko nande honde gede anani dum won jaarende en kaaji ko woni wa ko wonde do leedi he fof hankari jaate tan ko leedi sa hebaani allahi fattakullaha masalladum kulri allahu kattiran don tan yo jurno de do gede ko woni wita tayammum ko ni wadirte e bonnata tayammum kala ko ina bonna salligi ina bonna tamum ko wayno ha joni tajrede en tajre mawde en tajre tokosere en anani wondude hayde nifas en de do gede fof so ngare ma andu tamum boni kala ko ina bonna salligi tan nafirta dum joni non tayi addanno ma tamade ko batte ha joni dañano ndiyam so ndiyam dam gasi tan tamum ma o firtim anani dum woni ganda dum na jaayen walla ngantu han had addantuma tamade ko ina jangi su jangol gol fawtima walla ganda ko wiyete ha joni nguli ari walla anni addanno ma tamade ko batte ha joni sellana selli min kay mem ndiyam dam dum do woni ko wiya ko joni hono tamurte
dum don gogo fo anni to tan sa anni ma nambatta juude ma didde piyaade do leedi lawol gotol dum won darba tan wahida tagal mun guttaade hotan joko tawata yande hen moma dum yeso ma he kadi moma dum juude ma ha kolbuli he don tan de karanda kolbuli juude ma do tan hadith amar o ganda hadith amar on dum won atayammum darbatun lil wajhi wal kaffay ni de amar wi o do ganda sahaba annabiju o wi tamamu kay ko jetta jungo ma godan juude ma de piyaade den e dow leedi e moma yeso ma e ganda e kulbuli ma khalas hadith mu imam ahmad ni moro ko temen didi safan jeegom e tati abu daud non don ko temen tere nogas e jeetati wa sahhul albani anani ko hono dani annabi sallallahu alaihi wasallam de ammar ganda de o yino ina tallo e leedi o yugo woni o yugo gondudo janab aw mi hebaani ndem o wi ala ko ni tan batta inna ma yasfika hada annabi sallallahu alaihi wasallam holli mun watte jitti juude mun de wada dow leedi he awa fiddidi seeda momay yeso mun momay ganda juude mun ha yotti ganda kolbuli do hadith mu bukhari de o temen didi e chapan temetere chapan nay e jitu muslim dogo temetere chapan jeegom e jeetati wallahu lil bukhari annabi dum do tan ina hejma ani madirta yo ndega tamade ko ni tan c'est très simple wona ko be biata ho kay ganda tinna dum bad dum compliqué ha wada compliqué den nyaagi Allah yo Allah faabu rukman famde dine men den nyaagi joomiraado kala kala den hen hawre e sawabu rukman baraj tay won ko woni hen kada ha joonu ko wiyete gede laabaani wala puujojo wala torompe jumri yo Allah yafutor gitti men timman ko Allah wadan aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaykum wa rahmatullah.